Assalamu alaikum wa rahmatullah. On calminama on juurama on ñagama duwa on ñagama yafuya on neldama duwa on jafama to banggue men ga tare ɓiɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique weltare tv dendagal pelle men whatsapp hardande ɓen jogori haɗoyde on ñaganama allah moƴƴere on ñagama nde ñagontoɗon en allah moƴƴere yo allah waɗan en moƴƴere aduna e lahara enen e dendagal bandiraɓe julɓe foof sikki ala ene heedi to kaɓirɗe to banggue hello youtube saydo Abouba yo allah yomo moƴƴere waɗa golle joɗɗe mantiniɗe to hello youtube dendagal jeeto batteɗe weltare ɓiɓɓe fulɓe so tawi a yiiɗi yebde sa naati hello youtube a waɗi weltare tv ma heɗoro ɗum no jiɗirɗa ni tawni a jeeyaka e weltare ɓiɓɓe fulɓe walla ni aɗa jeeya hen kono yewtere nde ɓennirima a momti ɗum e téléphone maɗa sa naati hello youtube a waɗi weltare tv ma heeɗo ɗum sikki ala sooɗo sa heedi haqqillaji men e keeda ko mbiyeten jorgo miijoji walla mbiyen jorgo miijoji walla toɓɓere ganumma moni kala ko dimo miijo mum sikki ala toɓɓere men ganumma hannde koni sifori ko suka gorko goto ciɓimi wasde haalde wuuro ngo jeeyango e leydi ndi e diwan o moɗo sendiri e joom suudu makko eɓe gondi e wuuro he eɓe gurdi gurdam belɗam o ɗannotako noon kanko ko ɗon tan woni ko demowo o jogui noon machallah jawdi daridi omo rema kadi omo daña on de sukaɓe makko omo wuuri kam gurdam belɗam ha waɗi saaha goto noon o dañi lawol woodi to yeehi wuuro wongo focci wuuro mabɓe ngo seeɗa noon dañi toon haaju tan o yeehi toon nden o yeehi toon tan noon o yidiri toon e suka debbo goɗɗo jarabe naate makko e on ɗum suka o yewtide e mum ɓe pamodiri on suka kadi wini yiɗimo o yiɗiri ɗum ko dewgal o humani ɗum toon ha baji keddi o resi ɗum toon jafuɗo konngol he o leeli o haalni on ɗon noon wonde to wuuro maɓɓe to omo jogui joom suudu makko kadi omo jogui sukaɓe o woni toon balɗe tan o arti to wuuro maɓɓe ga o wino suka debbo o noon so woni dumuna tan so Allah jaaɓi ho fewnto so fewntima tan mo hurtin ɗum to wuuro maɓɓe to nden o arti noon o haalnani galle makko ga o wonde o dañi toon debbo kontintano galle makko ha noon ladial ngal o hokkiduno e suka debbo o ngo timmi o ruttaki to suka debbo to o nelani o neldani o noddani suka debbo o noon so noddimo gila to haaldano muɗum o yo muñanmo tan ha ɓooyi o nattini hay ƴettude noddano muɗum o yawnara ɗum ni sen jiiɗi mbiyan o change téléphone numéro makko téléphone bandiraɓe sehila musidɓe teddu suka debbo o noon mo resno sakkede wuuro wongo on ƴetti pellital hankkadi ne kanum yo ya yiiloyomo ɓaade ko noon o haalni ɗum inde makko haalni ɗum adresse makko fo haalni ɗum Allah waɗi suka debbo ummi wuuro mumen to ari ɗo wuuro maɓɓe ɗo namdi galle maɓɓe holla galle maɓɓe ari namdi galle o ari tawi ɗon joom suudu makko o salmini ha sadi joofi joom suudu o bismimo wertinimo leeso imo bisimilla ma o jooɗi kanko debbo garɗo o namdi o wi kaari hoto woni o wi kaari de ko dawɗo guese artani tawa noon kanko suka debbo garɗo o wi min dey kanko komin resdirnoɓe o arino wuuro amen saaha naggam o wi omo yiɗirimi dewgal amen fiila toon hoppa o resini min leeli o arti ga o wi so arti ga omo fewni to omo jogori hurtindemi mi anda noon so tawi ka an woni joom suudu makko kono gandira hono noon min hande o komi joom suudu makko gila o yeehi noon haydara ala ko humpitimi somi noddimo omo ƴettanno kono ko sakkiti ko natti ƴettude debbo o wi ha ko noon mbiɗa o wi eyi bisimilla ma galle Allah galle ma debbo ko moƴƴo no fewi kadi ko teeɗo ko muñƴo o wimo bisimilla ma galle Allah galle ma bandiraɓe seeɗa musidɓe tedduɓe debbo o bismimo waɗnimo jaram o yari nawanimo ndiyam taro dow looti bismimo
debbo o noon naatoy nder suudu ƴetti numéro makko téléphone kanko gorko o noddimo téléphone wimo noon ganda noon aɗa jogui ɗo koɗo on paɗɗoma ɗo wiyanimo noon ko joom suudu ma walla o joom suudu ma wi tan aɗa dañi koɗo on koɗo ari ɗo bis jippi ko galle ɗo namdi ko an ina dañe ma haaju mbasa hirde joftugol he o wi so Allah jaaɓi kanko gorko o ummitima guese to o arti fukki so waare makko so jambere makko salmini debbo o makko jeewo makko o galle gonɗo galle ɗo o wimo koɗo to mbinoɗa mo mbinoɗa o hoto woni o yo mona e nder salle he jooɗi o daare damal he kanko gorko o tan guite makko jani e debbo o ronki andude fof holko haalata bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe debbo o wimo yetto bisimilla ma bisimilla yetto tan o yetti o salmini debbo o ha saaɗi joofi omo joni gartumi guesa hami looto bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe ko ɗo haala ka woni o yeehi kanko oɗo gorko o lootoyima joni o anda mbate debbo o haalani joom suudu makko o kanum ko joom suudu makko walla o heɓani andude joni noon mbate o wiyat joom suudu makko oɗo de ko joom suudam komi desɗo ɗum so wi noon bandiraɓe sehilaɓe mbate debbo o wiyatamo c'est trop tard mbate gorko ene foti yaade tan resa debbo taw ene jogui joom suudu muɗum resa debbo goɗɗo ha humani taw haalanani joom suudu muɗum mo resi o mbate ɗum omo jogide on omo teddini on walla o teddinani on mbate an debbo goɗɗo gorko arema tan wine yinma tan e surprise kaldon tan kawron tan resma lelo tan fokkita yaha bolol muɗum woppuma ɗon mbate an debbo hadema resede mbate a luskinta ko oɗo gorko mbate ko desowo walla ko gondowo e matanomo yaaha an debbo deseteɗo o mbate debbo o ene foti ɓornade paɗe muɗum yiiloyomo walla fotani ɗum ko namdal faade moɗon mbate kanko gorko o joni o wiyanmo tan bisimilla ma galle ko galle ma o haalana debbo makko jeewo wonde oɗo de ko joom suudu makko ko kumannoɗo ɗum wuuro naggam walla ala oɗo debbo tawaɗo ɗon mbate kanune won haalande foti haalde hen walla ala joom galle mum yeehi humani debbo goɗɗo ha resi toon ha arti haalnanimo ha debbo o ari tawimo ɗon haalnimo wonde ko joom suudu joom galle makko mbate kanko wonko foti wiide joom galle makko o walla ala walla mbara wonko foti wiide oɗo debbo garɗo wi ko joom galle makko resi ɗum walla ala so tawi wonko weñi haala hen noon wona ɗum wonno saago men so wonko feewi hen koto Allah to Allah noon ko pewɗo pewnowo yo hollu en laawol peewal rewna en hen o ko musidɗo mon Ibrahima Saydou Kane ɗacconake jaafa ɗum en jarama